To salamu alaikum derɗiraɓe haplaku, miɗo yela on ɗo jam. En jokkan jangirde men hande bo inchallahu bamanni mon alkawal. Hako sali ni en yofi videoji ɗiɗi. Arande ni en voli hala blockchain. Ha en vi blockchain technology on je a hoddirat ɗon bana deftere on ko hunde on je ɗo waɗa recording kala transaction pat, kala koye waɗi dow blockchain pat ɗo joɗa bo permanent, ɗo joɗa bo koye watta o pat is transparent. ɗum on transparent, ɗo wangi komo be komo ɗo lara ko fe'ata ton. han vi ha nder blockchain mokkimo misalu vi blockchain ɗon bana kofi on, komoye be ko naftirta be kofi majum. oɗo waɗa ndiyam, oɗo waɗa shayi, oɗo waɗa kuje ko yiɗi fu ha nder mai. To ha nder gotel ko ɓe watata ha nder blockchain en vi wodi cryptocurrency. Wodi cryptocurrency en vi hanjum ceede on, digital currency on. ceede on bana andi ceede woni ha nder account ma je banki ɗo limanda ɗe aɗo lara ma fota a mema ɗum ko je mobile money ma, amma ɗum ɗo mari wodi ko sendir ɗum be ceede je woni ha banki ma. Arande ni to vi crypto ɗo a hositir ɗum bana ceede je a naftirta ha dow internet. To vi ceede bo en ɗo andi wodi ceede kala kala, wodi euro, wodi dollar, wodi pounds, wodi naira, wodi moy ɗuɗɗum. To under cryptocurrency, crypto ko en viya cryptocurrency ko crypto je a vi fu, to ha les crypto ɗo en vi wodi cryptoji mai ɗuɗɗum. Arande ni en ɗo mari bitcoin, wodi ethereum, ETH kenan, ethereum, wodi bitcoin cash, wodi tron, moy. To ko waɗi ɓe ɓuri andugo bitcoin ha dow crypto. Bitcoin hanjum o arande ceede je fuɗɗi vurtugo ha dow cryptocurrency. To hande hanjum mi yiɗi en volwa hala bitcoin. Ɗime on bitcoin? Bitcoin en vi hanjum ceede arandewa je ɓe fuɗɗi waɗugo ha dow blockchain. Bitcoin cryptocurrency on, digital ceede on. To en vi digital ceede bo ceede on je woni ha dow internet je a foti a naftira be majum, a foti a sodira be majum, a foti a soda ɗum ɗo ɓedda daraja. Nde on bitcoin vurti ha duuɓi 2013. moy on waɗi bitcoin bo ɓeɗo viya mo Satoshi Nakamoto. Hanko on fuɗɗi vurtugo volwa hala bitcoin ha dow internet. O vi o waɗi digital currency je decentralize. Mana decentralize o nana gomnati on ba ko himɓe ɗiɗi ko himɓe tati ko organisation feje ɗo a control majum. To vi decentralize je komai foti wara naftira be majum, hanjum on bitcoin. Wala mo hande maɓɓititta viya hanko mari bitcoin. Satoshi Nakamoto be hoore mako waɗi bitcoin o ɓili dow blockchain. O foti o wara hande o wara o viya o veli bitcoin. O waɗi bitcoin guda 21 million kenan. 21 million bitcoin tan woni ha dow duniyaru. Kala bitcoin laari wancata ha dow duniyaru pat salataɗo, meɗata ɓurgo ɗo bo. Ngam ɗume? ɓe arti ɓe waɗi programming majum, ɓe ɓili ɗum ha dow blockchain dow meɗata sanjugo. Ngam mai hande goɗɗo warta viya hande o ɓeddi bitcoin no ko gotel ha duniyaru. Ba Satoshi waɗi guda million 21 ɗo, hanjum tan dingata yirlugo ha dow himɓe. Wakkati o wari o vurtini bitcoin ha 2008, duuɓi 2013 kenan. Wakkati nga wala daraja, ko dola gotel nga yottai. To a andi ko ɗume to wari arande himɓe sekan ɗum, ɓe viya ɗo ɗum scam on, ɗume. To wakkati ko dola gotel waɗai. Wakkati ɓe ɗo waɗa mining bitcoin on ha computer, en wara en volwa hala mining. Kala ɓawo awa gotel pat mi tamma to mi yejjitai bam jangi ɓe ɗo hokka bitcoin BTC guda 50 ha kala mo waɗi mining mai pat. To jotta nde bitcoin mai wari heɓi daraja, hala waɗugo mining ka fotai. Warta en wara en volwa no a heɓirta bitcoin. A waɗa mining mai na ko a sodan en tammi volgo hala yeso. bana mecco wakkati wari o wangini bitcoin mai nga wala daraja ko seɗɗa. To
no himɓe nastirta ha dow bitcoin mai ɗo ɓedda sodugo majum ɗo, hanjum on daraja majum ɗo ɓedda. To a hoddirai duuɓi ujune ɗiɗi be jetati ɗo, to a sodan bitcoin ko ni bitcoin yottai ko dola gotel. hande cede bitcoin gotel fu ɓuri dola ujune capanjeɗiɗi, dola 7,000. to a hoddiri wakkati ɗo, to a sodi 2008 no ɗo yahugo 2010 to a sodan no dola gotel je bitcoin gotel, hande aɗo mari cede ɗo nda ɗo. to banni himɓe ɓeddata nasugo, no himɓe ɓeddata nasugo ha ɗo soda bitcoin, banni bitcoin ɓeddata ɗuɗugo. ɗum on advantage bitcoin, ɗum on difference majum, ɗum sendir ɗum be cede banki. to a sifan a lara cede banki hanjum banks, cede je ha banki kenan, bitcoin ɓeɗo wi'a ɗum BTC ko bitcoin. bitcoin arande ɗum decentralize, ɗo bo is centralize. ɗum on decentralize je hanjum on wala gomnati ko goɗɗo mo mari iko dow majum. hande wala mo haɗatama nasugo dow bitcoin. hande ɓe wiya ko hande a mari bitcoin ɗiɗi jamo bitcoin wara jafta ɗum, wala. to cede je naftira banki bo, hande bank ma foti maɓɓugo account ma, ɓe wiya ma foti a naftira be cede mai, ko hunde fere wari fe'i ɓe wiya foti a naftira be cede mai. to bitcoin fayin ɗo mari transparency. cede men je ha banki bo non transparency. to ɗume fana be transparency, kala transaction fe'ata ha dow bitcoin pat, ko bitcoin retitel ɓe sodi ɗo holla ha dow blockchain majum. nda wane daga wallet ɗo wari yerɓin wallet ɗo, mi wara en volo hala wallet yeso seɗɗa inchallah ha video ji min. kala transaction waɗi ha dow bitcoin pat ɓe ɗo andi. nda ko transaction daga nyande ɓe fuɗɗi warugo bitcoin 2008 ha warugo hande, kala transaction pat second be minti ɗo vinda, wala mo foti warugo maɓɓa ɗum. nda wallet ɗo mari bitcoin kaza, wallet ɗo mari bitcoin kaza. to a lari ba cede min ha banki bo non transparency, kala cede a yerɓi ha banki pat, hande to a yerɓa million, a vowi watugo million 6, a wari a yerɓi million 1 ko million 6, a lari banki ma maɓɓinte, bo wala mo andi non woni ha leja ko ha banki ɗo. himɓe banki wawa sanja digit fere waɗa, wallahu alamu. amma bitcoin is very transparency, ko fe'i ha dow blockchain bitcoin pat ɗo wangi, wala mo foti wara sanja hande. so now inchallah ha video ji min tammi wargo holla on haton sodata bitcoin, noyi on sodirta bitcoin, noyi heɓirta bitcoin. ngam mining kadi tawa goɗɗo foti wargo waɗa mining bitcoin ka arti sali jotta, sai note waɗoɓe mining be computer ji manga ɗo waɗa validating transaction. inchallah en wara en volwa noyi goɗɗo sodirta bitcoin, hatoi goɗɗo resata bitcoin mako, ba meccumon bitcoin goɗɗo foti sodugo ɗo ɓedda daraja wakkati go, ba meccon himɓe no ɓeddata ɗuɗugo ha bitcoin, banni daraja manga warta ɓedda. bo bitcoin meɗata ustugo, ba meccumon guda 21 million ɗo, meɗata ustugo, meɗata ɓeddugo ha abada ɗo kam. no ɓe ɓeddata ɗuɗugo banni himɓe daraja manga ɓeddata. en vi bo bitcoin wangi 2008, duuɓi ujune jetati. moy on wangini bitcoin? ɓeɗo wiya mo Satoshi Nakamoto. miɗo yela on fami video ɗo. ton ɗo mari emol on ƴamayami inchallah. taw on ejjita to on laari video mai on famai, on waɗa on ƴamami question ko ha comment ha YouTube, on waɗa subscribe, on waɗa like, on waɗa comment. nda non bo to aɗo mari question a foti a volnam ha WhatsApp inchallah, so to en yofi video ji luttuɗi.